umurade bundu kumbo bonnodu bu Malik Sy Dawdu Boucar hay tilore lobbi genare dade gelode noko hebi dembo galo dembo e pati dembo galo firilaami galeyaɓe hebi firilaami hebiyaɓe mbatu firilaami mbatu girlaɓe ɓen ɓe Allah yiɗi taniraɓe bintaram boy worɓe fulɓe susɓe sasɓe darnoɓe keri ndimagon kadi basala jasa ɗum mu tawɗuɓe ɗum taw heɓe nder johli dune baba adama wiyoɓe mbimi wimi hay wimaɓe caggal ne jettuɗen Allah julɗen e rasulu sallallahu alayhi wa sallam joɗɗen nene baba joɗɗen halifa men diine kam e aada min calmini on e kuuɓal la fulanité walla fulfulde nde walla fulɓe ɓe fof manan diɗonno ko mbimi mbima en jetti Allah en garti kadi manano jidorno ɗowan ɗon yewtere mon laana yontaɓe yaadude gandoni hande noon caggal manan jidorno ne jaaɗen ferlo e asiboyli caggal ne jaaɗen ɓuɗu kumo bonnodo caggal ne jaaɗen rewo e woodi boowe hande nataɗe hettere manan jidorno mawdi fuura hettere windude tarihi fuura hettere nde ganduɗa yontaɓe leñol fulɓe ene tawi manan jidorno ɗon on nokku waddon paami tigui paaɗen manano jidorno ko guenare daade guelode seɗen jaaha guenar fala budda jehen janjori sati sule ndiayi ƴewde on dendanɗen tarihi men hanki on mo ganduɗa fannu gandal ngal fina tawa o pulagu ngu e gawlagu ngu e kuuɓal ine makko manan jidorno guila kufuno ha tebbere on paami ko wara wulla noto wullane noto nana gulaɗi noto gulaɗi nan ɗum noto ɗum wadde manan jidorno farba guenare o jamanu mo Allah fecci manano jidorno jogani ɗum ko mbiyata le détenteur ko Farba Diawga bisimilla ma e PTV mbani mba kalmban mbani mba gorko mo ganar temettare sappo e tati wuuro ganar ngo ko hen jeeɗa joom garli wendu nebam mo baamu wiyanno yimɓe ɓe woto jol ndiyam mbasa jolde mo bamum wiyanno ɓi seyɗade walla ɓi jinne ne majji holla ɗum lawol holla ɗum jinnaɓe mum Kumboy Abdallah ganna Mamarella Laboy Abdallah ganna Mamarella Kumba Jibina Ali Kumba Jibina Hamadi Ali Samba Ali Hamadi Ali feƴƴi wiya Labalana Samba yimi wiya Gumbala ɗoloɓe certi koye nden hinde jeyɗa ujunnaji jeegom ndimagu ngu becci muccumono ayno baali ɗum mima arani firti inde Cheikh Oumar nde mamma hoƴimomo nde Fouta fof tini kalmban notimo Cheikh Oumar Foutiyou walla notimo Amadou Tidiane Lamiɗo Diouli jeeɗa e nden hinde joɗiɗen ɗo koye Pili TV nodduɗaɓe yomi ar mi dusma e laana yontaɓe ko gonga noon sa ɗowi laana yontaɓe a woni gawƴo kan jofat waɗi ɗum ko suko baɗɗo fayida jibinaɗo wendu boosiyaɓe jeeyaɗo mo Allah luɓi barke dabbo mo jol dewata jow ho ko tooɓi to warñani waƴani mo président république Makki Abdoul Boubou yewti lamtoro Ali Eli Bana Biro Mbolo ko balwaɗi gallaji Makki mo nene Kumba Jawdi Hasan Sadio Kumba Ali Labo Hamad Tigri Penda haw koli Ali Jeeri Waranka hooli ɗum waɗi ɗum keeci mana dinno assemblée nationale o jogini yimɓeɓe ko tiiɗi ndun fawru no tiiɗi jogade 2012 ha ñalawma hande o kadi tasa ala ɗum noon waɗata noon eyi ko yettude Allah ko yaare fiɗoli yimɓe mi tawi ko o waɗi ko yooɗi sa dañi yo banden ɓe tina dañi mi tawi ɗo worɓe fuutankoɓe worɓe fulɓe monen fone tampa ɗo arjigi mum o ene seeɗa mo jogui o mo renda ko yettude Allah ko ɗum woni dañal yo Allah ɓeydu jeeyami ko janjoji satiki Sule Boubou Gaysiri Dawal Saw laamu yeru jaam koli teŋella hanki wiyetnongo tulde galajo sukki ngu innama inɗe tati duuɓi temedde jeetati e duuɓi powɗi ko ngu wuuri powɗi nde ngu woni ɗon nde wuuro weeɓani ngu hecci ogo duuɓi jeetati kanko hecci ogo hoɗani janjoji nden kanko tan woni ɗon ngu wiyetno hanki ko tulde jiingue nden ngu hoɗi ko caggal cangol nde Alpha Yero ummi prix
kañum e Seydou Ancumani Abdoul Karim Diawno Abdoul Gadiri Kane ɓe en jeeya e adiɓe fiilede alphaji e duɗal prix on saaha ceernajo o ko Sinthiou Garba Nadio tono jeeya ɓe mbiyatamo ko Serigne Jolfo wiyata ceerno fof ko Serigne kono ko ceerno Ali Amar Fall o wiyete o jeeya koye falɓe Nguran Fall ko Kajooro jibini kelli Nguran ganna kenni tente ganna jobba tente sire jobboli sire Kajar sire duɓe tako Hamadi Mamous Koumbour Fall o wiyete ko Ali Amar Fall kono noon Fuutankoɓe mbiyatamo ko Bupende Jeegi ko ɗi pende jeegi e gala jeegi jibini sabu gala jeegi aɗa andi ko juwowo pende jeegi jibini Bupende on woni Serigne Ali Amar Fall ɗon ɓe gummi aɓe piila ɓe mbi teb gandal on saaha duɗal makko ngal wona jangguinowal temedere yimɓe cika kono wona janggi duɗal ngal wiyete ko bibliothèque konde fawru gandal a addat gandal ma mi adda gandal am o adda gandal mo ndendinen ɗum wonno prix ɗum woni prix nde ceerno Souleymane Bal ummi guine wi teb gandal itti ko mum ko juƴƴin toon wi cohlu fof waara nde warde o toyi janjudi kadi wiya tulde jiindi ngo dirti ngo wiya weli garɗo metta jilliɗo hama diidi galande teele boroko so tigi laami ngo wiya janjuuji wona janjuli ko janjuuji ngo wiyete on saaha waɗino e saaha kogo tufde welde e ngo ɓadi waalo aɗa andi ɗum e ngo ɓadi ngo jeeri e ngo hakkude jeeri on saaha ko heewi no ummorno rewana ara tufde ne waɗi vis kayre kanko janjuli wiyete capital économie satiki jooɗiɗo horko jere gelleji Birom Debbo Doom ɗon ɓe garanno ngalu mana ɗum waɗi pijirleji tati ɓe jogino oye ñalawma fijatano ko Agnam janjoji mana dinno woni noon bamum fijirde saabu ko ɗon mawdu beeli woni weedu kataji ɗum woni mawdu beeli ɗon woni ɗo almari uddi weedu kartaji ɗum woni kataji ɗon noon dimaɗi satiki ɗum janjanno ɓe mbiyaɗi noon janjoji satiki ngari janje ko ngamiri on saaha jogui almari ko dimaɗi jogui almari ko rewɓe seɓɓe kañumen jimanno almari o so fi ko kamɓe jimanno worɓe ɓe ne mbatta wono fof no holla ko wawi nden soɓe ñama tew ko ma cuusa rewi nde ñama tew nde galle ma wela ko ma wona gorko saabu ngaari darnete nde lelnataki nde hirsiraki gafakke e walabo ma jaati belki e junngo ma nanoma e taltalinde mamo ma piɗa gorko ne jettoɗa ngaari ndi taƴa hettere maɗa e gafakke mbiya yo jaam ñallu waalo yo boni ñallu waalo ko ɓoyde jamragal ɗum woni satiki ɗum woni janjoji noon wuro ngo wuurdu ngo ɗum woni worɓe suusɓe tiɗɓe Ali Harouna Hamadi Ali Hamadi Boubou Djina Ali Yorpade Samba Hamadi Gourne en lajal jamdi helata ko arata ko ɓuccata ko en kanko wiyata ceɗɗo so rumtimo seɗɗe ɓe ñohamo so huccite seɗɗe ɓe ɓe jala on woni Ngay Samba Hamadi Dalaji Kumbu Sire Basara Sire Cugu Fayol Malaɗo ala ɗo torodo meeɗi jippinde laafa mum duuɓi capantati fof sowona galle makko nde arini ƴeewa duppal bumbo ene yiɗi ƴeewde worɓe mana dino arɗo no jippini laafa makko on woni Hamadi Dalaji fade dollodo ko pende ali breskude galle jam mbara ñanñanɓe janjoji wuro ngo ngo wuuri ha hannde on jamanu ɓenni woni jamanu ñalaaɗi ngo dañi yontaɓe worɓe tiiɗɓe ɗanniɓe ladde dañɓe gartiri dañal galleji gur galleji ladde gartiri tawi noon koye ɓen ɓe jeeya sen kaali ɓen noon alba noon en gorata Abou Diallo Balil Kourmoudi Dieynaba Amadou Oumar Kassoum kanko woni mawɗo hokkoɓe baban hokkoɓe gorko puɗɗortoɗo sen hokko ko million ko ɗi Bintu Mamoudou Hawli Sire Baba ni Dieynaba Baba Kajar Selli Ramatullahi ceerno Souleymani Baba to bangol bode gollere toon ummi kono ko ɗi Bintu kadi Mamoudou Hawli Alpha Penda Ali jeede dewa e nder jaaji janjiji ɗon yaaji ɗo kala ceɗɗo gonɗo ɗum janjolum jiide mum janjoli worɓe tiiɗɓe suusɓe jeeya e maggo nannongo hanki ko jambaragu cuusal ɗum nannongo so tigi hanki ko deniyanke ko
ko ndunuma kono ko taarinomo ko fof ko sebbe koliyaɓe ɓe ngoni tirorde liyen ɓe tirorde liɗen kala lamɗo moɓe kuufi kuddata itara on lamɗo gulali luhali guittani on lamɗo tiɗɗo ko ɗum tan wonno kamɓe gurdam mabɓe kala ɗo tiiɗi nadde kalnaɓe natanma soɓe naati ɓe jaltat kala nannaɗo ɓe jaltina ɗum woni worɓe tiiɗɓe suusɓe ɓe deni manaji no satiri sidi buubu gay sidi tawa sawlamu yer jaam kodi kenel nde ɓe pusata horkajara eɓe ngara dimaɗi gabbi mamaɓe kono toyi ɓe keɓata kamɓe lettirorde li e kamɓe lettirorde li sabu on saaha ceerno Souleymane Baal naati ummima Guinée Allah ne hokki ɗum gandal diine fuɗɗima naatde eɓe jiiɗi joƴƴinde diine e kala ɗo ɗum woni ɓe ndiwa ɓe gadda ɗon diine Allah o ari o sañodiri mana dinno e jannguɓe fuutankoɓe rewi prix o haalniɓe ɓe nduwima ɓe bindi inɓe Allah ɓe birdi ɓe mbaɗi darde jamma hankadi ni noon Fuuta heɓama hankadi ni alma magal ne naata satikagu niiwa e bawɗe Allah e deftere Allah gonɗude nde ceerno Souleymane Baal ari to makko nde wari o arde ko jamma pullo goto o adi arde mum nde yimo tan huli wimo sa tinama mayat joni moftimo wimo an sa tinama tan joni a mayi a gayni sabu ɓe nani hunde nara hay goto ɓe jiiɗa baɗo hono noon won noon ko wona e dow mum ko no wurani yiɗa won moftimo jamba wimo holiya ɗum nde ko gaccuɗa ɗum mbiyetemo ceerno Souleymane Baal ko yahata jahanno ko hankadi gaccoɗe ko wona ko almagal ara Allah ko so jaɓi woto neɗɗo salo Fuuta waylo ndewen deftere Allah e sunna rasul sallallahu alaihi wasallam woyno wona kono ma duwaw mum ɓeydede no feewi woyno hen woy mbeɗa wawi moftade ɗo waɗi moftade ɗo ceerno Souleymane Baal ni windo on saaha jeyaɓe Allah kaldata koye koode ɗum wonno téléphone mabɓe koode ɓe kaldata ɗum wonno téléphone mabɓe kamɓe Souleymane Baal minimano ɗum wonno téléphone mabɓe koode ɓe kaldata omo haalde Abdoul Karim Diaw nden omo haalde Abdoul Qadir Kanen woni Abdoul Kader Kanen omo haalde Abdourahmane Tenani janggoɓe omo haalde Seydou Ancoumani bamum Cheikh Oumar ha bayla perejen kamɓe fof bamum Cheikh Oumar e Abdoul Karim Diaw nden Abdourahmane Tenani janggoɓe en kamɓe gummadi prix kamɓe jodde lekki gooti ɓe nduwi duwawu gonɗo Fuuta hande o aɓe jooɗi aɓe nduwo duwawo dimaɗi pucci ngare mabɓe kodi tati ngoyo ko kow ngoyo ko mbaramu ngoyo ko danew mba ɗum ɗo ko lettere hanke Fuutankoɓe wonanno adi yettade mabɓe ɗo ɓe jooɗi ɗo ko mbaramu mbi ɓe jogui min ko nel pangal e Seydou Ancoumani wonde Adama Ayssi dañi ɓiɗɗo o ko ɓiɗɗo gorko Abdoul Karim Diaw wima Fuuta tino on ɓiɗɗo aduna o ma tino on ɓiɗɗo o woni Cheikh Oumar kodde Adama Ayssi ma Séré Samba Dabbali Mouta o woni jobbo on saha omo winda omo haalda e mabɓe omo waɗa e boyli omo rufa e beddaji eɓe jabba haɓe keeɓi ɓernde satiki bayla pere joni hankandi ɓe keeɓi ɗumen jaaɓi jambaro cuusɗo doga jaam sabu Allah jaam reynam jaam doga jibini hamma doga jibini mbirfo hamma doga e tafsir hamma doga wiya mbeɗo iri to ɓennata jiina pullo kaldo woy nayyi ɗum fof ko haala naggal nana kala ko naggi haali kadi omo nana ɗo bayla préji ɓen sosoɓe o heeɓi ɓen sosoɓe o heeɓi ɗumen kamɓe woni sosoɓe jañoyi ɗo so mari ɗon mi siftorata Samba Kouro Mayna Hamadi Aljanna Demba Boumar Badel Samba Moussa Thilo Momo Moddewo kujaji ko ɗo yalti mbaddi ko yooɗi pourcentage ko tiiɗi kanko e Abou Miño ɓe arɗo bantu ama Moussa Thilo Momo Moddewo kujaji aɓe mbaɗa o heeɓiɓe hankadi ni o ari yo cuuɗi ɗi guddiri o ƴeewa tawi ɗon manan dinno on wimo cuuɗi ɗi tawi e joni suudu fof debbo woni hen noddi mum wimo noon an noon soɓe tawi aɗa felliti jabde ko diina Allah ko noon ɗum ɗo noon a sara a yeeso ɗum sabu cuuɗi ɗi ko suuɗi temedere bolodi temedere woni ɗo bolon fof mbiɗa ko debbo ma woni hen ene harmi
ala e din l'islam nayo wonen ko nayo oy ala heddiɓe gona rewɓe mo yiɗi wadde ko haalde ko wona goonga tan beele ɓenne tabita o heddi ko gona rewɓe ko taaraji suuɓi hen nayo ɓen ko deni ko ɓe go rewɓe ko seɓɓe koliyaɓe noon ko bonumen rewɓe gonno ko seɓɓe koliyaɓe nani ɗum noon ɗum muusi ɗumen wi jam nanguirɗa bandiraɓe amen rewɓe ko taara en degere an noon hannde so tigi lawma dokki gasi ɓe ɓurti e koye janjoni kamɓe seɓɓe ɓe les tirorde ni kamɓe dimaɗi maɓɓe kamɓe joni ko guerreji ɓe gonno e nder laamu guerreji tan ɓe gonno e nder laamu e kamɓe ɓe jiiɗat tan aɗa yiiɗi laamade ɓe jiiɗa kadi laamu won noon fulɓe noon mbano fulɓe jeeri hisne reeni ha heɓde keɓɓen ɗo jamanu hanki en jiiɗa laamu kono ko enen lamminta kamɓe ne seɓɓe ko ɓe ko noon ɓe mbano ɓe jiiɗa laamu kono kamɓe lamminta moɓe laamini fof laamoto mo mbi laamotako dimaji piri mana ndirno ɗum woni janjoni ɗon woni hankkadi ngo wuro ngo wonti janjoni ɗi gari ɓe cabbidin ɗon eremen hankkadi ɓokki erem ko jambaro wuuri gaysiri farlo on ko jambaro ko cuusno koye ɗin dimaɗi jeyno nde wari ɗon nde noon ko sara ɗo no woni ɓokki ko tokosi somo remanno nden ko hen no ligganno doleka makko kino woni ɓokki erem ki yeehi hakkillaki sirlu wuuro ngo hakkilnona joni ha hande ki ɗon ton foɓere nden ɗon ki laahiri sirlu wuuro ngo kino woni ɓokki erem noon o accani janjoni ndew yeehi nde o ɓenni guijola men o ɓuuri yaaji on diwan on kadi toon o ɓuuri joga toon o ɓuuri yaajede nde won noon nde ɓe ngari nde hankkadi heddi mon fof koɗo ɓerndu mum nangi yaaha cilon daña guijolon daña hankkadi ɓe paya kahayɗi farmbalen ɓe paya hankkadi juudi jaaben eyyi hankkadi noon woni ferigoji ɗi ɓene jaaha dañi ko hedde janjoli to kala juude jaabi juude te ndesam en calmini debbo mum nowaji bulogol yurmen ko wiyete ko acca huley mayso dañi ɓiyum wiya huley acca huley mayso mo wofani manan jiɗon no koyngal commerçante import ko kaaɗo ko ha heewi kono dendaɗo ha heewi Farba Diawgal neɗɗo wawa yontede tawa ala gonga saabu mbi aduna ko golle balle gonga golloro ko jawti la gonga sa woni jontaɗa moltere so yimɓe moltime ma a wawana ɗumen yontede manki wallahi gonga par ce que mo ala wawana mo ala wawana wallahi gonga joni noon a memmiɓe no fewi kamɓe les tireur d'élite woni koliyaɓe aɓe tawi janjoli ɗo aɓe tawi Sinthiougar gonga holno ɓe mbawi gonga salsalde ɗe ha roi des arènes gonga woni manan diɗorno baban hokkoɓe gonga ha Sinthiougar ba gonga ɓen hande won wuurɓe won jaltuɓe aduna gonga kono golle balle gonga leydi ñaami tew kono manan diɗorno golle gonga kalɗo ko gotum Sinthiougar ba woni force de la commune mo ogo force de la commune mo ogo wuro ngo ɓuuri joyi Sinthiougar jom wureɓe joyo wuro ngo ɓuuri joyi jom wureɓe joyo kono soɓe jodima kala koɓe kaldi mana firtara kala koɓe piɓe firtara ɓe nandira waɗi ko ganki mawɗo seɓɓe nde kono ummoto horka ƴere ne fusina ara on joƴƴini ganki woni hande jom wureɓe ganki ɓe gelle jayɓe kanko ɓe mbiyata Samba jeygol pucci Samba jajateɗo ɓooro sa jajimo tono ɓooroto kam mbiyatamo tolle jaaɓi ganki ɓe jaaɓe ganki on woni Mamadou Abou Ndiaye kadi en miijoto ɗum ɗo ko tanu wallahi on woni mawɓe seɓɓe nde go fusata nde Abdoul Yero dane Ali Amar Kumbu yimmu cakko pendarella doga to ganki gawdi dane Ali Amar Kumbu yimmu cakko pendarella doga to gawdi dane ko waccore ko Ali Yero Pati Samba hamme gurnoto weli gara ɗo metta jilliɗe hamba didi gala tele mboro ko seyni dane e jali dane takko dane malal dane e Yero dane woni jaaɓe on woni jaaɓe ganki on ari joƴƴini ganki
nde ɓe ngari ɓe ngadiri ko janjuli omo woni mawɗo sabɓe kanko ardi konungu jayɓe ha joni ɓe keddire ngal on jam dane ha hande on joɗɗini ganki ɓe dañi koliyaɓe mo haali hoore mum saɓi koliyaɓe ko ummino e sumaraɓe looloɓe tabalde nde sabu sukki bino Ali Hamad Tugane ko jambaro ene towno koɗum jibini galaju sukki fay looloɓe sen ñalli ɗo haalde gaynata ala DG Abdou premier ministre alpulaar e lamdo premier law Macky Sall ko Mamoudou sumaraɓe Ali Harouna Hamade Ali Boubou Djina Ali Yero Paté Samba Hamme Gourne en gandal heeɗi nalla sukki bino Ali Hamad Tugane Souli Hamade Paté tabalde en ɓen joƴƴini koliyaɓe Ali Amar Fall mo mbiɗen ɗo falɓe nguran Fall ko Kajoor sabu coɓal jibini ɗum ko Dado Ndumbe Dado Dia koye falɓe ko Dado Ndumbe Hamadi Dado Ndumbe Hamadi kum Dado Ndumbe jibini coɓal jibini Dado coɓal Dado coɓal Dado coɓal jibini ɗum ko Dado ko ɓi Ndumbe tako Hamadi Mamousse Coumba ɓoyto falɓe koliyaɓe ndendi kono noon kadi ɓe jogui leegal mabɓe wiyete ko falɓe joni noon koliyaɓe ganki koliyaɓe falɓe wona tati dañama gurel dow nayyi daña wuuro Ali Obos Diaƴe joyi daña Ali Obos noon ko jambaro ko pullo o arɗon mo heewi jawdi on saaha Sinthiou Garba e Janjoli certani nde wari ɗon nde noon no jawdi ndi hewri ni dille kewri ni gala sukki binen mbiɓe mana jeehe ƴeewe ɓe dille ko goni ɓe gari ɓe mbi wol jargo gorkoɗe ɗum ɓe jeehe gadde ko ñamɗen ɓe gari ɓe jiiɗi wadde no ɓe gowi wadde ni ɓe keeɓa ɓe tawi mo wonde e jaabere ɓe sali ɓe tiiɗɓe ɓe julaha o wiɓe ko wonɗo ko enen ndendi on gardon ñaagude keɓon kono doole heɓani wonɗo ko Allah so jeddi noon kollon ƴeewen ko wonata ƴeewno latto on noon woni Ali Obes Diagne pour paamino wiiri ni ene nanni keddi eyi batti e dartude hokkaɓe won jooɗi ɗon ko juuti ɗum woni wuuro Ali Obes Diagne Obes Diagne e joomen Diagne e Guiya Diagne Diagne Sadiki Sangre Bolwal Makam won ɗon ɓe ɓeydi hen noon Sinthiou lammuɗen Madina Fass noon sen kaali ɗum haqqillaji men garade jeyaɗo Allah joƴƴinde ɗon innirigo Madina tohor Madina ceerno Samba Garli gella jeyɓe gonɗo ɗon o ko jeyaɗo Allah moƴƴo waɗɗon suudu Allah waɗɗon nokku mum innirigo Madina mo Madina Gounass mo Alaji mo Seydou Basiraju Dine ko Madina oɗon goynira ɓen puɗɗi dahaɗo men ɗo diwan men ɗo to yahe daha on jeyaɗo Allah ko gon Madina o innira jayɓe ganki jamreɓe ɓe jogui ɓe jogui waliyaɓe ɓe jogui jambre ɓe jogui waliyaɓe Abou Sow ari kadi tawtiɓe woni milliardaire garɗo kadi ko haddema ɓe tawtiɓe ɗon nde wonno ɗen jiide to lasɗi kala diwan men ɗo oto kaɓɓannoɗo mana ne fayi daha walla sere kaɓɓannoɗo fayi daha ko ɗon wonno départ Sinthiou Garba kanko addani on on jaam Sinthiou Garba ɗo galle ceerno Samba Garba yayi ko ɓeydi hen gonno ɗo woni Sinthiou Garba ko neɗɗo ko Garba Lorel Fatouma so Mouri Sidi Penne kanjum ñale makko yifno ndiyam Sinthiou Garba ñale makko jooɗi ko juuto yaani ñale nge o rewi sawaw mo rewo mo yaano o rewno ha wari o towi ñale nge towi ɗum ɗum noon yara hen ɗum woni premier ɓundudu yitango Sinthiou Garba batti yarde ɗum addiniɓe kamɓe fof ɓe gari nden ɗon ala no ndiyam donkuno ndiyam ɗum hannoɓe yaadi nde ɓe dañi ndiyam tan ɓe pelliti ɓe jeehi wuro ngo hoɗi to Garba Sinthi ñale Garba yifni ɓe ndiyam Sinthiou Garba
so ngaari noon e seɗɗo koliyaaɓe alay sago min miijoto booga ngenaaro ma makko jeyi tugganma ɗo konni ɗo haa ceeɗel koye lewre ma makko waɗa on woni tanum ladial jamdi mo mbimami o woni ko pari heccenkiranɓe galle makko ɗo wiyete ko Abdoul ceeɗo o Abdoul Samba Hamadou Galaɓe fodde domaru gappaɗa ali boureskole gandalele mbarano Abdoul ceeɗo o Coumba Assa Demba Amadou Sey taw kadi Siré Hamadou Samba Galo Abdoul Seydou Mamoudou Ramata Mamoudou Demba Belal Hiba Ali Malou Abdoul Seydou Mamoudou Samba Ali Ilbana Birombolo to Balwadi Galladi Gueɗe Wuro Abdoul Seydou Aljuma rek Siré Dado Dew Coumba Siré Hamadou Samba Galo 99 rokkimi Demba Gawlo kanko humi huma ko galle ceerno Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar Fouti 99 ñanden wonani balɗe ɗiɗi ko ñallimi galle makko o hollimi kawni ɗi kawani hawo yontere fof kanko mbiyatmi 18 heures pari 19 heures face 8 heures subaka janjuli galle bammakko on woni Abdou ceeɗo Abdoul Samba Hamadou Galaɗi Coumba Siré Basara Siré o yaltata face o yaltata rawde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam chef de société pari manade noon suhaaɓe heewɓe nana tamporone cuuri gelleji men to kanko fooɗanma wonma e liggey wonma garanti manade no papier ji aɗa daña aɗa ñamleji aɗa ñamne jinnama yontaɓe no fuurde yontaɓe fuurde on woni Abdou Seydou Aljuma rek Siré Dado joɗi woni baban Alfoutiou Sall Abdou Souleymane Sall bam parce que Souleymane ko ɓi Hamidou Abdou jiiɗi moye bam Hamidou jibini Sile kono kamɓe fof ɓe nehi waɗo galle makko ɗo pari ɗo pari ɗo jibini jontaɓe on urni leñol ngol fof ceɗɗo jom fo haydi selli on noon ko mo kalten ɗo ko bam seɗɗani ɗo taw Sile Hamidou Seydou Aljuma rek Siré Dado ɗo taw kala mbano so tawi a wi aɗa haala Fouta kono roi des arènes o arane makko de mi arane makko sabu an kiiɗaji men e nder joom Madina Gounass ɗo joyi joni ko noon tan mi araɗe roi des arènes mawɗo hokkoɓe Abou Nalaɗo e wasɓe anani mbajjiri nene mum goto kumtowo hajuji Abou Amadou Mamadou Moussa Loro Samba Maliyam Diobour Brest Diadiaɓe Wourossogui Abou Amadou Mamadou Elimane Hammad Dawda Hammad Yoro Damba Ali Jungo Allah Boubou Sawadi Diadje Sadiki Sadara Bonowal Makama Abou Banna Asara Pendo Rigui Mamadou Mamoudou Ceerno Cukalel Gandu Binde ko tanum Sig Mamadou Mamoudou Ceerno Cukalel kan hande mamako Sig Mamadou Mamoudou arino e jamanu soma naata wuro kala sagato cebilinɗo a tinana e ɓandu ma hunde so tawi a tini saɗa ɓadi mawɗo namdoɗa mbiya wol ko tinɗa e ɓandu ma so mawɗo nanimama ɗum way sa haali wima sigi woɗɗani wuuro ngo Allah ha hande mana dino yimɓe jonki yo jejjiɗi waliyagal makko o woni Sig Mamadou Mamoudou Ceerno Cukalel tanum Abou kelmudnalanko Binta Mamoudou e Mamadou Mamoudou jibini Sig Mamadou Mamoudou Binta Mamoudou mana dino jibini Abou Diallo Balel ko muɗum lamɗo joom 10 millions o rokkimi ko min wi jamma omo Gabon omo Libreville mbeɗa Gabon galle makko an aɗa andi omo mahi galle Gabon mana o mahani o miskineɓe nde télé fulɓe international mana dino yeehi Gabon ko ɗo jippi 10 jours nde ɓe piɓi addude mo nde fedde wotere toon wiye fedde Fouta ene yiɗi addude télé fulɓe ɓe calculi soɓe gaddiɓe jam lewru e balɗe sappo koɓe gonat ɗon koko 2 millions 800 mille mana dino ɓe gari ɓe kalnimo o wi yoɓe gone galle he o yaɓɓi 2 millions 800 mille o e koyngal makko o wi galle ni yoɓe gone hen omon toon mahi galle mana dino Pelé Misère wi Pascal galle mawɗo jiida e mawri janjoli mawɗo jiida on ko seeɗa on so nannama e gonɗo Libreville o a yitata ɗum o yitta on galle kanko woni monsieur le maire de la commune mawko ala sara goto 45 millions mana dino commune mawko aɗa tawa noon ala sara goto taw yesso waylaki mana didono kanko waylani kanko woni walare dosatal gotal duntowal duntetegal tan defta manaji kewɗi ko gotal kanko dosatal gotal kono defta manaji kewɗe de kewɗe kalban
bamum Aliou Diallo bamum Obama junior Aliou Obama ñade meeting men collectif on ɓiɗɗo hollima salade koyngal bamum eyyi ko gonga aɗa andi kanko woni siba wul siba baynar rijal nanani mbimi Aliou kanko woni siba wul siba baynar rijal siba ko mbarodi wul siba ko ɓi mbarodi baynar rijal so barode ɗe ndendi ko mbarodi hol biyanoɗo noon noon wiyano noon ko Seydina Aliyu karamallahi wajuhu ko on wiyano noon wona kanko ko Aliou wiya ko tohora makko wiya kay kanko so holli en ɗum hawata en noon Aliou feccima peccoji jeeɗiɗi tohor mum wona ko noon wiya sa innirama o woni kadi ɓi Abou Diallo Balel ko ɓi Aboubacry Sidiki Aboubacry Sidiki aɗa andi ko neɗɗo gomdindo ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam galo o meeɗi hoyɗude o neli kanko Aboubacry Sidiki o hoyɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam eɓe baddi lawol ngol noon ko yolde juuɗe tan o wi ko soodi gueloji ɗiɗi o huuɓi kadi koyɗol de o hoyɗu tan o wi ko soodi gueloji ɗiɗi o huuɓi o wi so koyɗol ngol wonti gowto lawol bettaraɓe ngol wonde ɓe gummoto makko payi Madinatul Munawwara tuba mbi ésir enen mbiɗen fergo eyyi kalmbaɗo yiɗima yeeso Allah eyyi ko noon kalmbaɗo wallahi on noon Aliou Abou Diallo Balel innata kadi ko tanum Alaji Mamadou Lamine Ba Paté Gallo ko tanum waliyaɓe ɗiɗo kanko Aliou haɓe gaare tato ko tanum Sig Mamadou Mamoudou Ceerno Cuhlel Gandu Bindi ko tanum Abdourahmane tenanta janggoɓe walla mbiya tenane janggoɓe to Doɗal Piri ko tanum Alaji Mamadou Lamine Ba mo Paté Gallo tato ko tanum waliyaɓe tato Abdourahmane ten janggoɓe nde ɓe gummi Piri eɓe gara ɓe jooɗi labbo goto arema ɓe jogui ɓiɗɗo debbo sellani ene jogui manan dinno kiloji kewɗi kanŋe ene sawi e borno toyɓe ɓe jooɗi wi oɗo ɓiɗɗo gurdam fof ko oɗo ɓiɗɗo yitta ko oɗo ɓiɗɗo cella ronki fof andu to oɗo ɓiɗɗo cella holli ɓe kaali so manan dinno Abdoul Karim jawonɗo ko jawonɗo garɗo o adi joƴƴinde bagage makko janjoli saabu Abdoul Karim saabu nenema ko nelli janjoli saabu Abdourahmane tenen janggol kono ko ganɗo ene wiya so wona noon hinde nde hindi nde kanko wonano premier almami Abdoul Karim Diawon kono noon omo andi fulɓe no mbaye e kinɗe men ɗe nde feeñinimo ko ɗum jogori wonde o wi yo Abdoul Qadir Kane won Abdoul wini Diagne o wi somi hooti joni mana dino seeno palel mana mi holla haaju o mo fenata o jomiraɗo subhanahu wa taala mi haalanma o yetti o wi galle makko mana dino ngune gawri ndi ndemirmi junggam jarworɗon mana dino ɓirɗam naggam nge jarworɗon ɓirɗam mum o naati kalwo mana dino o wi Abdoul Karim Diawno mo fenta o wi comme ça laamima dañan ɗum laamu fuutankoɓe o woni Abdoul Karim Diawno ganɗo nde labbo yetti hollimo ɗum ɗo ɗum o daari seeɗa o hoyni alwol mahfous o wi Abdourahmane tane janggo winama o wi oɗo dowa ko an joguiɓe sa doomi joni ɓiɗɗo sella dow ɓiɗɗo sella on dowi ɓiɗɗo o selli on tanum Aliou Diallo Balel ɓe guitti kañum o ɓe dokkimo o itti munen foof o wi kanko hay hunde wonnoon ko jeeɗal hay hunde hen o yiiɗa so wona Allah o itti wi fof yoɓe naw nanta he dañal yiiɗa on jiiɗa on woni tanum Ceerno Bocara Sende duuɓi 40 pawɗi omo woni almami janjoli hay ñalawma goto meeɗa tardude wendo ko duuɓi 40 Ceerno Bocara Sende il alpha on woni tanum Aliou Diallo Balel o woni kadi tanum Alaji Mamadou Lamine Ba Paté Gallo Ceerno Seydou Nourou Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar Al Foutiyou o wino almudo to ko almudo yonimo e Alaji Mamadou Moussa Liuma Dara Halayɗi ɓiɗɗo yonimo e Ceerno Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar Al Foutiyou cirlidiɗo yonimo e Alaji Mamadou Lamine Ba Paté Gallo wona on jibini mana dino woni mana faamu ba faamu wiiteɓe no kosam ƴoygimo laaɗo yuman Obama junior moƴƴo faamu o woni tanum Sig Mamadou Mamoudou Ceerno Cuhlel Gandu Bindi o meeɗi hoɗade ndar mana dino on saaha koye capitaine Boyba
kanko si mbay bo bewɗo no sahano wonde koye ari gadenen manan diduno e on saha e colonel docce en ko bewɗo e mbaɗi ɗum galam galle mo jippi o tan on woni damar galle mo jooɗe sajjade on wirtimo ɗon ne waɗi peɗe mum habde ha tiiɗi salminani ni naata nder yaltirifde wimano argay wona ɗo birtidani o salminani on ɗiɗi kolludemo bewre on fiɗi tan ari wi noon min fallat koɗo mon o wala o anda ko mami fellumo o wi colonel jotto wi mo hokkima arde mo hokkima ndimago waari wuyi siig manandino fo ɗum siigi mo ƴeew dingal jañgal jehet siig mi jogui jarnu ɓulaani ene woɗɗi jarnu pintam manandirduno eɓe goniri yaade mo haɓɓi ha tiiɗi mo armi haw tiiɗi si ala ko siig jogui so wona nano mum taltali ndimago ñaama mum jaɓe kurus temedere ɗe ene tawilone haala Allah tan ɓe paandi manandino ndar gueƴi geƴi wonɗo tan ɓe paandi ɗo dingaral ngal aɓe jogori mo ɗumina tan jeeye ɗiɗi ne goni dow ene cippiri tan siig manandirno tan o wi Allah o yowi peɗel makko ɗiɗi tan jeeye ɗiɗi e caabi yeeso makko o wi ayno manɗi ɗe ɗo goni mbaɗa minat ɗo tan noon colonel moye boruti seeɗa o ko tanum Aliou Diallo on ko tanum Aliou Diallo Bali on noon so tawi holli en kawliɗe hawata e ñande o waɗata meeting Sinthiou Garba nde ko renndin ɗon ko ene wayni baabo ene gabo ene woni ɗo ɓuuɓi ene lenni haqqille mum owlaji won noon so tawi a jibini hono ma a owlata mo andi ko jibini ko omo andi ne wawi ɗum o joƴƴinen min ɓiɗɗo nana manandino Libreville wiyetemo Hourey ɓiɗɗo jontaɗo Sewri Samba Jiggo Samba jontaɗo onon andi kalata Samba mo tarwo denduɓe Samba mo gabo andi soko tokoso hande mo Allah hokki barke ganarnajo banque mum ko oto mum ganarnajo Samba jimi kala ko fayi hokkude ma aduna manandino o gara ko oto jolnuma caggal o wona hoore ene heeƴa oto he min wiyata Samba so tawi gorko yeehi ha watti oto mana banque bessis walla banque besse on haalata e kalis no wayi Farba min jiiɗi gardamin e jettoɗe he seeɗa nde wonnoon janjoli Sinthiou Garba guijolon genare kuuɓal e kuliyaɓe ɓe ganduno min jiiɗi memaɓe seeɗa eyi min waynade aɗa andi mayram moolo borogo Demba Tako Sandingo mo saɗaka ñalande wolko wasino e ngenara mayram moolo mami haalade ɓiɓɓe makko ceɗɗo kuliyaji mo yaltani ɓe ala kuliya fof heɓi kala kuliyaji yalti koye ɓe o wino mayram kanko mayram moolo ko min mayram moolo dañi jibinde nayo ɓiɓɓe nayo worɓe nayam ɓe fof ɓe laamadima jagare feeje kuliya Samba laamima bawta taballeje laami jagi laami labbo e kolle buubaji laami buubu laami boose e juñuŋaji laami Biran wonnomo dañani suuti fay jowol kono o dañi sibu kanko woni mawɗo ñaaƴoɓe waɗata noon o cate ɗiɗi worɓe dardo ni worɓe daror ni ɓe mbiya hande ko ñaaƴo makko ñalawma tan hokka kanko tan ñaaƴata on woni Biran Kumba Kañulla jagi mayram Boukary Diagane kanko ñaaƴonno e satike ceenal Bil Basi ɓe jeenamo jarlu ene jara debbi capantati tati debbi deedi capantati tati ɓe jeenamo jarlu ɓe mbiya jarlu ngu kala ko jibini capantati ɓiɗɗo fof kanko jeeyi ɗum woni ɓe jeenamo debbi jaroji capantati tati ɓiɗɗo min ñaaƴata e ceenal Bil Basi mi yana jarlu ene jara debbi capantati baban mode ale amode jawle jarafe Doucouré yumaɓe komo Moutar Banna Hamad Almari Demba Muna Ali Jala Walo Moutar Banna e telo ban Samba Moutar e Demba Moutar Samba woni baban bonde Mali kanko woni wattemo waldata e ñamani ñalmannoɗo cagalal gotal yomne e jaawi joyi sa nani jaawi joyi ɗon sikke ko camele gawli tan ƴettetene jaawe ha wona jaawi joyi ala ko worɓe o nanggata ko hirso talɓa ha timma jaawi joyi ɓoy ko heddi ko bone ñaltinima Alfajara no mbaramu Biran Takko Doling nangue hoore cañaaf Badara Paate Soumane Maham Diayaɓe kala ceɗɗo mana kuliyaji yalta ɗo
noddi manan jiitorno Moussa Bala Ndiaye Sinthiou Kara gonga ene moƴƴa Allah ne moƴƴan ɗum konngoro gonga moƴƴe bandu men gonga tanum ndale Ali Amara Kumba yummo cokko pendaralla doga to ganki ngom tanum tolle Samba Jeygol pucci Samba Joje Boore tolle ɓure ngawƴo ƴetti wonki o jebili wonki bonani inde heeɓi tolle ɓure bir mboƴa o ƴetti wonki o jebbili wonki bonani inde heeɓi tolle ɓure ngirma ngewu o ƴetti wonki o jebbili wonki bonani inde heeɓi woni ko waɗane tolle ko meselle hay ɗum o sali habde gannankoɓe o wari gadiam o nangi binne gadiam o wimo jigguno jeewo makko ɓooyi Aminu ɓooyi Kumba Siré Basaraki Siré coggu fayol malaɗo ɓooyi Aminu ɓooyi ko juumo borogo temba tako sanni komo saɗaka ñala Samba Kaali ndane jibini seyni ndane e jali ndane e takko ndane malal ndane yero ndane jayɓe gankini ɗo noon somi ari jayɓe gankini siftoron Samba Mayram Nayba Sakho Yumma Samba Bokhara Dabba Hammadi ko tanda haw ko Ali Jeeri waranka Samba Hamadou Oumar Samba yar manandino tawi kadi koto jayɓe ɓe ganki ɗo Oumar Samba uwa malal yero ndane Ali Amara Kumba yummo cokko pendaralla doga to ganki ngawmi jibini Hamadou Oumar wiyete garmi ba makko min wiyatamo Alaji Toksel jaaɗo makka law nana porgenti min jaaɓi ganki bayi guurno waali caagan waali guurno e caagan ngaddi endu guurni remi reeni caagan berlani guurno jibini hamme guurno Samba hamme guurno kudeje paate jobba paate daramani paate yero paate aalen ɗiɗi yero paate demben ɗiɗi yero paate ganaɗani waali yero paate ya ndana ko waccore won noon jibini seyni ndane jali ndane takko ndane malal ndane waari yero paate jibini malaɗo manande ɗum wuuro Ali jibini malaɗo wuuro jibini bureau malaɗo Sam malaɗo barka malaɗo barka heddi semme bureau malaɗo jibini Hamadi bureau Atouane bureau Diawo bureau Wudeki bureau e yettumo bureau Kolsel bureau Pende bureau takko bureau Kolsel bureau jibini ku Kolsel woni won ngay Samba Hamadi Galaji ku juumo borogo Demba Tako sanni mo saɗaka ñalani on woni ladial jamti helata ko arata ko ɓuccata ko joom mbongu Demba Jagara wala sara e bile joom bara ha kunno ñalawma lacci ndimago noyi tuppi ceɗɗo noyi kure conde nawnali jeygol ŋoña bambo habra e deelama Allah ndimago noyi tuppi ceɗɗo noyi kure conde nawnali jeygol jiggon toɗo jeewo mum ne wiye cillo dow yar ndane Ali Amara Kumba yummo cokko pendaralla doga to ganki ngawmi ganar tanum baydi Mahama Dawro Sohum kala Allah Samba Jumani ɓooyi mi nanino waɗa haala ɗo mi miñiraɗo ne haala ɗo baydi ma eyyi kanko mbiyata fuybata ko beelel gawduli hoko hanma hippade e yejjo o wiɓe ko ma sibi ɓuuri comcom ɗi ko daneji puccam ngu ko beede metolom ngol ko sasi birɗe ndaw mi hippata ko yejjo mi hoota janggo e janggoto rewɓe nomankoɓe ɓuuɓe gulle rabɓiɓe kaaɓe kamalinko bijewu sadiki juliyel Jagarafo Labboye ɓen ɓuuri haalde gonga ɓe ƴetta comcom ɗi mbatta ɗum e channel waali jantan wuppe laaɓi laaɓani watte fergu Sambu Boulé gawde ceere wiye ko waɗini comci baydi Mahama Dawro Sohum gal Allah Samba Jumani ɓooyi ɓe mbiyami hunɗo gacce cuusmi mayde wolko welata kalɗo to welani keɗi to joni jenema ko jeegom jenen ndimam to dañi Mahama Dawro e paare Dawro joni noon technicien o nen signalen mintaji gasi kono min a juuɗi ham gon kay wallahi no kuri mimi ham no feewi Farba amin jittan mbaynorɗen ɗo ɓe ganda mi takkanima ko mbimi ka Farba Guenar ko koliyaɓe holko cakkiɗɗa e mabɓe ha ɓe ganduɗa ko nunɗuɗo ala ko nunɗal waɗata ɗum wasde kuñƴude waɗata ɗum ko wasde kadi jaggude ngulol laamu ha baɗa waɗata ɗum ko Guenarnaji ko wiyete ko pulo fof furankoɓe pitoto becco fof mi sikko enen ɓuuri wawde fiitade becce gonga woni Makki Coumba Djiby ɓuri kanko to umi manan diɗɗunoɗo fi Makki ko Guenarnaji ko tanum tekedi Penda haw kole Ali Jeeri waranko umul borogo Demba Tako sanni mo saɗaka ñalade Demba Hamma tekedi Bokhara Hamma tekedi Ali Hamma tekedi Demba Hamma tekedi Janjoli Bokhara Hamma tekedi Sinthiou Garba Ali Hamma tekedi Faye Guidiolo wadde ko wino Sinthiou Garnajo firtira Janjoli ɗon o jeeya koɓe tato tekedi Penda haw kole Ali Jeeri waranko umul borogo Demba Tako sanni mo saɗaka ñalade jibin Demba Hamma tekedi e Bokhara Hamma tekedi e Ali Hamma tekedi Demba Hamma tekedi sisiɓe manandino Janjoli ñalawma gaynata ɗum
Bokar Hamad Tekiri manan dinno Sinthiou Garba Jibin Hamad Bokar Samba Bokar Hamad Bokar woni Hamad Yumu Samba Bokar woni Samba Yumu Saliou Samba Jibi Samba Yumu Samba Ali Hamad Tekiri fayi ngijulon Jibini Maymuna Ale Bole Lali Samba Ali Maram halfi ngona sangan manesid Idris Samba Ali Maram ku bongel Samba Ali Maram Hafsa Samba Ali Maram Hafsa Samba Ali Maram Jibin Hassan Hafsa Ali mana dino Jibin Ali Hassan on woni Ali ɓure laƴo koyngal mo laƴani ɓernde Ali ɓure ñalawma cankon ko wolde wonno jibini Ali jibini mana dino Hassan Ali jibini Jawli Hassan jibini Amadou Jawli Kumba Jawli woni yumum son excellence président Macky Sall woni Macky Kumba Jawli Ali Hassan Sadio Kumba Ali labba Hamad Tekiri pende haw ko le Ali jeeri waran ko mul borok dab tak son sadaka ñalaani ngenar recto verso 100% fop Jawli kadi jibini Kumba Jawli jibini Amadou Jawli kadi mana dino Amadou Jawli kadi mana dino jibini Kumba Amadou kadi woni Kumba jaarindel wiyete wala ko sam jeydo malade yuman kadi son excellence président Macky Abdoul Boubou yewti lamtoro Ali ele bana biro mbulo to mbala wadi gallaji gede wuro lamdo makki mo hay hunde mankani o temo suusɗo joom konngol kadi mi haalama geɗe ɗiɗi ko hawne lamdo ko premier lamdo fuutankoɓe jooɗade cilon saldu Fouta ko Abdoul Kader Kane ummi ko Sir Saliou prix toon ummiri en Fafa warna toon ummirano waɗi deuxième lamdo fulɓe laamiɗo Sénégal ko Macky Abdoul Boubou yewti lamtoro Ali el bana birombol bamum ferno fay Sir Saliou o jibinatol galle Macky gasa maari kadi o laami Sénégal en mbatta deuxième numéro haɗan ɗo mboɗo andi ngenar dakmiraki ngenar yonaka ɗo noon mi salmini mana no didorno gorko mo jaaba dahlittingole wa o wiye monsieur Abdoul Ly o salmini madame makko mo gonɗa ko jewni ɗon holli ɗon ko tiiɗi holli ɗum ko kula mum tan yoɗam machallah woni sokhna Hafsa Déme nde mbanmi statut mbi mboɗo sohni la première hégémonie ko deftere nde professeur Oumar Kane windi o mbini goɗɗo no ngulngul Allah walla baɗon ɗum fof manan ndi ɗon anda tooni itti deftere nde pari ha ɗon o jiima hen ko wawi tabidema gandal fof ton hen woni Hafsa Déme debbo mo Thile Boumon Ndiaye hoore Fone ñalande mon bébé Aïssa ko jiɗɗomi battorɗomi Farba Diawgal mumminomo ɗon mboɗo fayi Mbour Dakar ne waɗa baade mbimi Dakar toɓi ne jettimi Mbour tawmi ɗon ƴiwone wonde nder yo Allah ne toɓa goɗɗum ko wona manan dido ɗon ndiyam tawmi ɗon ƴiwone wonde nde woni ƴiwone kalis mais gorko mana no didorno cuballo tiiɗaɗo cubala wi mboɗo waɗa ñalde mboɗo yiɗi ngara an jiɗmi jogno kam ñalde nde an e Aliou Guissé nde gari mi ñande hen gandumi Dakar toɓani gandumi Allah ne jogui ƴiwole manan didon ko wona ndiyam so feliti tobde ma manan jo hay sa leppani ganda galle ma leppini kanko woni Demba Gaye Molo gorko mo siwre wo suwere mo jogui kadi ala andi gorko ko adi ne moƴƴa ya taw la grande dame gonɗo caggal o deɗi moƴƴere nde woni ano Samba Gaye jaɓi ndeɗon moƴƴere subal ɓen toɓoɗen ƴiwoɗe subal ɓen toɓoɗen sabu mana a sustiniri kam directeur Omed Voyage Abdourahmane Fall gandiraɗo Badiel Fall mbaɗode koyɗen Badiel Fall tati biyeji mana dinno kanko woɗɗinimi e RSK yo martum julta taske o woɗɗitinimi kadi e RSK o woɗɗinimi kadi e Mauritanie kala nde mbiɗo ummo gabo won nani di ore Demba Gaye nani wotum subal no waɗa noon wallahi momti gojji mana dinno Sambiyal Gaye wallahi ɓe kadi en woyɗo on gorko kadi en woyɗo on gorko Seydi Gaye gorko mo siwre wo suwere wa joɗen wa sala ndem kono janjolo oɗon jogui jonta sabu andi nde ɗon yontare fof taw jiɗɗo bewr tawat kewɗi jiɗɗo laamu o nottiɗo laamu ngo woni Abdourahmane tenani en bewr nde yoni eno mbiɗa ni ceɗɗo jum salatul fatih yoni ko woni Souleymane yoni soko goto ceɗɗo ne wiye Adama Samba Demba Raki Siré Dado Dew Coumba Siré Hamadi Saw walla heccenki o sodani ceerno Mouhamadou Samba Sa oto wiyete ko Ford nouveau mana no didorno modèle so wonano joni kamera jaɓani mi yaltina e téléphone am yimɓeɓe jiya o soodi ɗum Amérique o jolni ari ɗo mawni ko noyi ɗum ministre mana dino étranger papier ji pewna mana ndima ngu naati matam e juuɗe ceerno Mouhamadou Samba Sa on woni Adama gorko ɓornotoɗo pancang dokkowo mana dinno puɗɗortoɗo 1 million jogui ɗum baldi mana dinno États-Unis d'Amérique Adama Samba haaji coɓal paade sukki bino Ali Hamad Tougani Adama Samba Demba Raki Siré Dado Dew Coumba Siré Hamadi Saw Gallo
o hokkimi 1 million mana dino 250 000 o yo wat nyalawma do wendu kotaji do mana dino mi innir dum wondu to mawni beeli do mi innir dum awluɓe gandaar min batti o hokkimi 300 000 mbaɗere do paame ma do hokkimi 10 tonnes ciment won woni Adama Samba Haji Tamal Faari Sikki bina Hamad Tugade so tawi ko awre o dawno wiite ko soñi alhamdulillah rabbi gasara min batta deuxième numéro Djiby Dieng mbaɗa andi to gonɗa ɗo ay Moussa Niang waɗi débordé mbaɗa débordé saabu joddimi koye ganduɗomi mo catti diigu manan ndiɗo no wallahi gonga babam bama gonga manan ndiɗo no wallahi gonga ko neɗɗo baɗɗo fay neɗɗo jankinniɗo aduna so tawi pulaar wi wonki yara jomum tawa Fula Ndiaye nana libre kono manan ndiɗo no siframde joni komo heƴanno ɗo no heƴa gonga wallahi ko gonga mais man battu ɗiɗo numéro aji saabu yontaɓe en keewe gena inchallah gonga onoɓe cikku noon woodi jejjiraɗo premier numéro tan gonga numéro 2 o nenara numéro 4 o nenara ha fulde moodi aali holno ɓe gerdi holno ɓe cinciri gonga ɓasɓe ɓe en goɗɗum ɗum holno fergoji gonga fof salmata Oumar Kadiara jowgal fintono so tawi manan Oumar Essa jengori sire yeru Oumar Ba Sabdallah Jeeri ayi salmata Kumba danta Kumba Amadou Biro Malaɗo wuurali yeropade Samba hamme gurno to weli Samba wanano dino salmata anani salmata Kumba anani dino danta Dembola Coɓal daru lumbi tako Hamadou Mamoudou Sambore Fall ha elbeje jamli wuure elbeje manta wuuri demmanta iliman amre woni iliman mana dino o jangi woni wali Allah heddi wursoji mana premier milliardaire wursoji yalti amin ya rasul ya